musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe ayawoo PIINDI TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui hande ha mbawɗen jottade oɗon ñalawma hande kono noon kadi ko noon jettirten nene e baba jetten seramɓe men e waliyaɓe men hilfaɓe men diine en jottima ɗo jonde men jonde pinal men hande eɗen jaareɓe gowɗen yaadude e kala e saka hettan ɓen to banggue kaɓiri to hande ko Ndeye Fatou Masile ene wonde Mati ko ɓen tigui ketten to banggue kaɓirɗe to hande noon technicien men mawɗo hande holko jaggimo nde won noon aduna welani saaha foof ko noon ɗum noon en duunima Samba Diop mo Wusarawo nde Allah yummotomo yaafomo hallamo aljanna juɗe moƴƴe jaɓa on woni technicien men mawɗo hande jumsuɗo makko ne aussi bandiraɓe en jottima ɗo jonde men jonde pinal men gam joddade e bandiraɓe joddunoɗen woni yontade leñol ngol woni dananeɓe hande wonɓe e nder tereɓe yewtoɓe pulago ɓiɓɓe fulɓe yewtoɓe pulago barletiriɓe doole mum fi sabulillahi gam ganduɗa yewtude pulago yo Allah yoɓoɗumo jene hande en joddima e Seykoumar Ly gorko mo hayre lawol so wiyama Seykoumar Ly wiyata ko holgonɗo Seykoumar Ly deke ganduɗa hande ko keftinaɗo e nder saaha mum cukalel keccel laaɓa juuɗe ñamde wala mawɓe mo wonde madame Ly hono maynuma Seykoumar min mbima bisimilla ma ɗo e PIINDI TV a yiɗama yiyede ɗo guila hanki taw wona hande ɗum noon bisimilla ma Seykoumar. Assalamu aleykum Tijjaaniyatou seydi Ly wiyatama Saar ɓiyeɗo tawi o dari ka salminima mi juurimama kadi mi salmini yeeɓoɓe hono PIINDI TV ganduɗa ko télé kewɗo e jamono jeeɓeteɗo partout kala mbawɗo yebde oɗo émission mi salmini ɗum mi juurima ɗum ha ɓettini seydi Saar ɗum noon bandiraɓe hettotoɓe ayawoo PIINDI TV mbeɗa sikki ko haali ko on jaɓani ɗum ɗon gandi oɗon gandi Saar e yiidi comme so fate plateau ɗon gandi on plateau hande weɓata ɗum noon batte haqqille hande e yewtere men pinal men ko min noon woni lamɗo so jaaɓi hande ko min woni lamɗo ha gasa ɗum noon Maynouly bisimilla salmin bandiraɓe caggal yettude Allah e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta jinnaɓe meɗen aussi jetta seernaɓe meɗen hilfaɓe diine hilfaɓe aada eɗen calmina eɗen juuro kala yeeɓoɓe PIINDI TV eɗen jetta kadi baɗɗo sababu garangal men ɗo so nde tawno solimu yori kodde ɓeydu Allah ƴetta lawƴoɓe eɗen jetta Ibrahima Bordo eɗen mbiyamo Seydou Ba jarama no feewi nde tawno kanko woni sababu garangal men ɗo e en calmini en juurima yeeɓo ɗum noon en calmini gorko pullo jontaɗo Ibrahima Barke Bal en calminimo en juurimomo ko kanko ganduɗa ni hande wona premiére fois ɗo e nder PIINDI TV nde won noon PIINDI TV ko dariɗo lang gam ganduɗa dadade kala men dadi omo tawe ɗon ɗum noon en mbimo tan yo Allah yomo moƴƴere kadi yo Allah hebbin hono makko kadi ha heewa Ibrahima Barke Bal min calmini madame ɗum noon Seykoumar Ly bisimilla ma dokka yimɓe morceau naten gundi yewtere he
madame machallah yo Allah ɗum darde ko juuti ɗum noon en calmini kadi bandiraɓe en calmini madame Ba en calmini bandiraɓe men wonɓe caggal leydi wonɓe e diaspora he ganduɗa nanguɓe e PIINDI TV so wona onon ala ko min goni so wona onon min jahata gati jeggol mum bangol fayida golle mum baɗɗo fayida dariɓe lang gam ganduɗa daddanade PIINDI TV yo Allah yoɓon moƴƴere min beltanima on no fewi ko noon tigui calminten Abousi gorko mo Saye Lowali gonɗo toon to France a salminama a juurama e bandiraɓe kala mo lifti kala juumo en foof en calminiɓe noon Seykoumar Ly noon ko gandaɗo kono ha joni kadi hamin jiiɗi andude hol gonɗo Seykoumar Ly eyyi mi salminiɓe mi juurimama mi weltanimama Seydi Saar Cheikh Oumar Ly sa welama nawta ɗum tumbule wendi jeeri awgade wiɗo waalo to hayre law sa welama nawta ɗum to Seynabou Soɓe rewa jajaɓe ciɗuɗe oɗe tule ceeɗe ɗiɗi daneje sa welama kadi nawtama to kasga sangue modi baraɗi ɓurikiɗani ma e wuuro ceerno Amadou Ceerno Diaw sa welama kadi nawtama to jungay ɗumani campal wuuro Demba so reydade Soulou Ba o cambalinakoje kelawaji cekki jamma ñalawma haala ko putele jeeje ko gana yergo fuuli toon ko ɗum ko law e sa welama nawtama guure nayyi Cheikh Oumar Ly mawni ko wuuro men ne wiye kasga
ɗon jangi donc ha heɓi entrée en sixiéme mum fati Thiès nde fati Thiès ko ɗon jangi ha dañi BFM muɗum ummi ɗon fayi campement Gekor RENDEZ-VOUS ko ɗon jangi duuɓi tati dañi baccalauréat muɗum arti ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal woni université Cheikh Anta Diop waɗi toon duuɓi 5 ha maîtrise mum voilà ko woni Cheikh Oumar Ly naati narankagal noon gila ina woni presque collège donc kono wonmi lycée noon ɓuri tengtude voilà mboɗo waɗa allié les clubs d'anglais donc la musique voilà donc mboɗo janga par-ci par-là Allah waɗi min mbaɗa allié la musique donc et les études nde keɓɗen ha maîtrise noon Allah waɗi hankkadi pour en wonde concentré e narankagal ko noon tigi Sékou Oumar en gandi hol gonɗo Sékou Oumar Ly Sékou Oumar Ly ko jangguɗo ganduɗa ha heeɓi université jangde ha heeɓi université weeɓani a jangi ha heeɓi université ko heewi nana yeeso ma palsuji ɗuuɗɗi joɗade e bureau ji nana yeeso ma foof ne yiite ganduɗa jangguɗo ha université kono ɗum foof acci a suuɗima métial musique pourquoi tagma suuɗade métial musique bon en fait aɗa andi ko wiyete passion ko c'est à dire musique nanni min hen tan ko yidde nde yidde nde noon yeehi ha foltima amen donc kadi voilà a fuɗɗima heptinede hen kadi a fuɗɗima andede hen kadi a fuɗɗima dañde hen seeɗa par seeɗa seeɗa par seeɗa donc ko yidde nde tan aɗa andi sa woni hunde a ɓooyi hen tan mboɗo sikki aɗa dañi hen jaam walla tawa aɗa yiɗi ɗum yidde nde ganduɗa donc ala ko ponduɗa ɗum voilà ko yidde nde tan ko passion donc ha wonti réalité voilà ko noon tigui Sékou Oumar ko toon ɗo hokka en kadi morceau goɗɗo mbawen artude e yewtere he
donc Ibrahima Ba naan en kalinomo émission o donc début o Ibrahima Barka Ba gorko mo Bordeaux gorko mo Rewa Samba woni Bowe en calminimo en juurimimo kanko e joom suudu makko hono Hawa Sow nde tawno ɗum ɗo fof ko kanko woni sababu aɗa anndi Tijjaaniyatou naalanke wonno wallirte naalanke wona jogo programme tan ita 100 000 ma walla 50 000 ma tota ɗum on sigi ko ɗum tan woni ballal ɗum ɗon ko ballal kono ballal gongal ne woodi ballal holngal hon ballal ngal ngannduɗaa hono Ibrahima waɗirimi manam ene jogii jokkodiri ene jogii relation wonnuma e oɗon relation te kadi c'est pas la première fois omo waɗa ko wayni donc noon min jetti Allah min jetti Ibrahima no jiɗirɗa min ni no korsinirɗa min ni no ballirɗa min ni donc minen ne machallah emin belti hen nde tawno ko yiɗde gonga e gonga yerde neɗɗo émission wiide ɗum an de mboɗo yiɗirma sabu Allah te kadi mami wallire sabu Allah donc min mbima Seydi Ba noon Seydi Ba en mbima kadi Seydi Ba en tamtade Seydi Ba ɗum noon ko noon tigui calminirten gorko mo barmati woni dawdo kamɓe toon to Amérique ko battude haqqille mumen e PIINDI TV en calmini bandiraɓe foof kadi ganduɗa yeɓoɓe awa PIINDI TV hamin mbima holko woni Ouda Dioura ko firti Ouda Dioura eyyi a namdima kam namdal bandal fayida Ouda Dioura ko weeni donc minen min nanguiri musique ko weeni e fannuji ɗiɗi fannu gandano woni so tawi musique ko weeni donc arat ko ƴooga hen ko poɗɗa hen ƴogde ko hatta weedu hen to ɗon so wuro ngo fof nde finanno ine ƴooga e weedu ndu hatta weedu ndu ma heddo ɗo tagata horde donc musique ne ko noon a arat mbaɗa hen ko mbawɗa ko ko heddi ɓen so kadi jokkir fannu goɗɗo o musique ko weedu honno woni weedu weedu ndu so tawi ndu woni e wuro walla ndu woni e diwan ma nayi ngara jara hen ma beyi ngara jara hen ma yimɓe ngara uppu hen lawƴe hen kaake donc kamɓe ɓen aroɓe ko kamɓe goni les consommateurs musique c'est la même chose donc minen mbaɗata leppi ɗi minen mbaɗata programme uji ɓe ɓen aroɓe ne cooda morceau ji ɗi ne cooda album aji ɗi donc ne ngara concert aji ɗi ko ɓen goni les consommateurs donc wayi tan kono ndefa barme ma ha ɓendat dottana yimɓe ñama ko noon tigi famnim ko kalɗa mo tigi famnima nde won noon weedu ganduɗa garɗo fof jogat garɗo fof kadi yaran hen tigi Ouda Dioura ko indi mum tigi en morsiti ko kalɗa ko noon woori joni Seydi Oumar ganduɗa ka baɗɗo golle ganduɗa guila avant ha joni holto jarata e golle hol fandare holko jiɗɗa wadde joni e musique ɓe jatan hande ɗo holko jiɗɗa wadde e musique beela a yaltini album walla a yaltina album walla koye sindial ɓe jarata walla joni hol golle ɗe paali ɗum waɗɗima hande eyyi Tijjaaniyatou Seydi mi hokkima yettodam nani ka ko min gone dow mum ko ine heewi wona beaucoup de projet mais noon album min cuwa ɗum yaltinde taw emin ganni donc mais album noon ça demande beaucoup de moyens ça demande beaucoup de relations kadi nalankagal ngal emin heddi ko heewi ko ganduɗa eɓen poti ɗum wadde taw donc voilà min won komin mbaɗi hen mais emin keddora ko heewi lawol ngol e juuti donc album c'est trop bien kadi emin jiiɗi ɗum somin tawi min dañi moyen no min mbaɗir ɗum mais noon on a fait des clips min mbaɗi des clips min mbaɗi des singles aussi voilà mais noon o saaha ko ngannduɗaa ko min wone dow mum emin jiiɗi wadde première amen édition d' anniversaire mo ngannduɗaa min nangi date le 23 novembre le 23 novembre oɗo garowo donc min mbaɗata ɗum ko bayal yembal dispensaire bayal yembal terrain basket o en face terrain bokko halat ko ɗon min mbaɗat ɗum nde tawno ko leegal amen donc haade min yaltinde ɗum emin nawa ɗum e place uji mawɗi ɗi donc min ganda ko waɗi ɗum koye leegal he d' abord nde tawno première édition nde tawno kadi PIINDI TV ko partenaire e événement o ballal Allah ballal Ibrahima Ba Bordeaux
donc kañum le directeur général hono Diop Abou voilà donc kamɓe koɓe partenaire uji mbaɓe ngara wadde couvrir événement o so hawre wele e nder hen noon eɗen invité bandiraɓe ɓe fof donc kala pullo ɗo wawi wonde eɗen invité ɗum e anniversaire o kadi eɗen ñaagui kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe nde moni fof waɗata hen junngo muɗum nde tawno minen komin nalankoɓe kadi ko minen tambani leñol ngol fina tawa muɗum minen tambani ɗum cosan muɗum donc so tawi min kewni emin jiiɗi kadi vraiment leñol ngol waɗa hen junngo mum kadi leñol ngal kadi notoɓe e nder hen noon mboɗo invité nalankoɓe ɓe fof ɗo e Dakar mawɓe ɓe ha e tokosɓe ɓe ha e wonɓe lesɓe kamɓe fof mboɗo invité ɓe kadi ko autorité ji ɗi donc surtout leegal ngal gonmi ngal nde tawno a wawa wadde hunde leegal taw a timtinani joom guuro en commune o donc kamɓe fof mboɗo invité ɓe hen donc ko programme mawɗo le 23 novembre inchallah so hawre weleɗa ɗum noon jaɓɓuɗum toon fof yo wiyam massa ɓen toon mine PIINDI TV mino e mati e ndey fam minen fof hay omo Samba Diop minen fof hamen toon nde wonnoon ñalawma o ko ñalawma minen fof ndendi ñalawma ɓiɓɓe fulɓe ko ñalawma fulɓe fof ndendi ko eɗen ndendi ɗum noon hamin mbiya tan yo Allah wallu ɓiɓɓe fulɓe on nani jaggane sukaɓe meɗen ganduɗa ko coppi hande e jaale janggo jagganeɓe kamɓe tigui jagganɓe en fina tawa men jagganɓe en pinal men ganduɗa hatɓe ganduɗa yaware hatɓe gacce fajar ɓe en ganduɗa waɗi yewtude dingal meɗen ha no haalirta ni enen ganduɗa ɓe juɗɗumen kefti caggal ɓe jaggane sukaɓe ɓe ganduɗa kam avenir mumen janggo ɓe ballata en jewta leñol ngol on suuf bandiraɓe on noddama e eram nde gara ɗum tigui noto ɗon o tigui Seydou Ly voilà yeɗɗen ɗum noon madame min calmini madame aɗa wawi hokkude min hen dande seeɗa hade min goɗɗum est ce que voix ma seeɗa hamin gandi aɗa weeli dande hamin gandi ko jumata kono min ɗigiman min seeɗa noon taw waɗa guitare walla so yi yo waɗa acapella yiman min seeɗa noon mi yimo mo yiyo anglais yi ɗum ɗon o weddoro min hen dande seeɗa hamin gandi ko intellectuel machallah Should stay, I would be your way. So I'll go, but right now I'll think of you every step on the way. And I will always love you. I will always love you. You, my darling, you. Madame Ly, machallah, machallah, machallah. Non kettima tigui ko Madame Ly on jii ko coupe balɗo fayide ganduɗa sukaɓe heccuɓe intellectuel wonɓe ganduɗa jangguɓe ganduɗa ha keɓiɗo keɓatnoɗo gam gari ganduɗa barlitilade doole mumen fi sabulillahi ndenda e famille o beela ma jewta leñol ngol bandiraɓe mbalen sukaɓe men avenir mumen sukaɓe men hande ko dariɓe gam lang yewtude ɗum noon Seydou Ly Lydie Bousso kangue toroɓe machallah yewtere nde weeli waɗi fayida noon joni hol morso goɗɗo mo dokkata yimɓe mballa joni somi wima min Tijjaaniyatou to holko ponnomi namdadema taw aɗa ganduɗa namdol ngal yimɓe namdade mi namda hima o holno mbiyata kam eyyi machallah Tijjaaniyatou namde ɗe mbaɗi fayida donc mboɗo sikki ko fonno namdede ko foof namdama donc artiste yiɗi tan ko namdede e carriére muɗum te a namdima e carriére he kadi a namdima kadi vraiment holko min gonen dow min kaali kadi programme amen le 23 novembre donc kadi mboɗo sikki ɗum tan woni l' essentiel o donc so tawi a woni programme aɗa yiɗi kadi programme o yimɓe tina ɗum mboɗo sikki ɗum tan woni l' essentiel ala ko manque hen so wona tan bon yiɗi vraiment hokkirde haalde hen seeɗa e no wiyeteno neɗɗo men mi wiyata neɗɗo ko fansa PIINDI TV
donc kanko so tawi a ƴiwini e commentaire uji émission ngaji mon omo winde hen o wiya onon ko tagi on invitade Cheikh Oumar o wiyete ko Hasim Sall Hasim Sall min calminima en face à face o compte makko YouTube ni o windi hen ko PIINDI TV Sall est-ce que donc ko fansa mon non Hasim Sall min calminima min jurima kadi min beltanimama no feewi ngam ganduɗa golle ma jardema toujours wattudema haqqille ma e PIINDI TV aɗa andi PIINDI TV ko ganduɗa ko nangi hen kone heewi kono a wawa andude inde fof sah sa jooɗi mi mbiya mi salmini kaye mais kamɓe fof ɓe fulɓe fof dal beltanam ɗum noon en guddan yewtere ɗe dokkani ko morceau tan guddira eyyi oɗo morceau ko kanko ni e hoore makko ko kadi kanko PIINDI TV Sall machallah ko ɗon tigi ko weli yonata ko ɗon tigi mbaynotoɗen bandiraɓe ko ɗon mbaynoto ɗumen holko ɗum sakkatgol mbaynotoɗa bandiraɓe eyyi ko yittude tan nde tawno neɗɗo ko yimɓe mboɗo yetta ba Ibrahima Bakka no feewi kanko e jeewo makko jom suudu makko Hawa Sow mboɗo yetta aussi Demba Yeri Mayo Gaye
gorko mo siwre aussi woyre mboɗo yetta Cheikh Oumar Thiam mo ngannduɗaa ko puɗɗiime naanakagal fof donc ko kanko waɗi ɗum produire kanko Cheikh Oumar Thiam mboɗo yetta aussi le groupe Ouda Dioura voilà mboɗo yetta aussi les fans club Cheikh Oumar mboɗo yetta aussi Hasim Sall Assane Fall aussi ko neɗɗo e Sidi Moussa Ndong aussi kamɓe fof mboɗo yettaɓe no feewi nde tawno ko yimɓe yiɗɓe borseɓe aussi sans oublier le ménagère du groupe Ouda Dioura hono ko ma Sow debbo mo ɓargue juulani Penda Fall Penda Fall debbo mo ɓargue juulani aussi onne ko tinniɗo e carriére am no feewi vraiment o waddi kam e yimɓe waɗɓe fayida kadi omo ƴatti jawdi makko mo totan no hannirde ko ɗon tigi muselli e dendirague lam plateau weeli waɗi fayida guila bammi invité hande hono hande ala mbeɗe welti no feewi gati ko denɗam madame Allah jarama a jarama madame Ly machallah ko couple baɗɗo fayida mum wenon ɗo henne en weltinima kadi Modou Kaba machallah tam no baɗɗo fayida bandiraɓe fulɓe ko weeli yonata ɗum noon hettannoen to banggue kaɓiɗo to ko Ndeye Fatou Massila ene wonde mati ɗo e yesso haalirde ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tijjaaniyatou Saar debbo mo horɗorde Saare Ñang bandiraɓe jam funnague jam hirnague jam dow jam less jam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe fof mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so guelo ñaawi ɗo tigui e PIINDI TV